Tahaadu, ɓe wi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o woniri mo ngannduɗaa fittaandu makko woni ko e junngo mum. Woni Allah tabaraka wa ta'ala, o wi en nganndu koy, en naatataa aljanna abadan. Woni en ndañataa weluya Allah abadan, so wonaa njaɓen Allah goonga e goonga, ngoongɗinen Allah goonga e goonga to ɓerɗe men. Ɗum noon heɓotaako so wonaa njiɗondiren e koye men. So en njiɗondiraani e koye men, en koolondiraani, gooto fof ene usta goɗɗo, gooto fof ene famɗina goɗɗo, ene mawnina hoore mum, ene wiya ko kañum woni e goonga. Musidɗo mum juulɗo wonaani hay batte. Omo yaha o usta mo, o famɗina mo, o seyfita mo, o yenna mo, o tawna ko alaa e makko, o wiya ko juulɗo, ɗum nannaaki. Neɗɗo ko maa yiɗa juulɗo, kono o yiɗana juulɗo, o yiɗana juulɗo kono ko yiɗani hoore makko ko. Ɗum waɗi o rewni e hadiise kanko sallallahu alayhi wa sallam. Omo haala e hadiise, o wi: "Alaa adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahaababtum, afshu salama baynakum." Wi ngaree mi haalana on no mbaɗton. So on mbaɗii ɗum, njiɗondiron. Hol ɗum? Caaktee salminaango e nder mon. Woni hol ɗum? Teddondiree e koye mon. Gooto fof yo yetto goɗɗo. Gooto fof yo yiɗu goɗɗo. Gooto fof yo yurmo.